Est-ce que e bange pulaar o nana marche e Fouta men ou bien marchande no feewi demgal pulaar o nana jangge toon normal ou bien ha joni no heddi aɗen ɗemgal ngal ɗo ko ngal ɗemgal ngal wona ɗemgal Sénégal ko ngal ɗemgal kaldetengal e nder leyɗele 17 ha 21 leydi hen sahaji ni soɓe mbi ngal ɗemgal ngendiwal ngal hawat kam saabu min mbeɗa andi ngal wona ɗemgal ngendiwal kangal ɓuri ɗemgal farayse ngal yaajde sa itti e Afrique naaɓe haaloɓe farayse ɓe effectivement a woppidi farayse tan e joomumen ko kangal ɓuri ɗum yaajde effectivement donc seɗen ɓeta ɗum en ɓetata ɗum ni e nder Sénégal tan kono noon tawde ko ɗo kadi ɓurɗen andude te ko ɗo namdeɗa alay sago kalen ɗum wonno wano adan nattiwade noon joni to banggue jangde toyete sababuji ɗi noon keewi te kadi dalilaji ɗi mi sikkani ni mbata ma keɗe yewtere saabu ko ɗum lappol jutgol sa ƴeewi joni guila 1964 64 nde ARP société ɗo yeti faari joni ARP woni fedde ɓamtore Pulaar association pour la renaissance du Pulaar 1964 nde ƴeew ampoule ma o nan huɓɓute aɗan huɓɓe yeesam kadi 1964 faari joni guila nden ha kadi ko wiyete ko alkule Bamako aɗa andi ko toon UNESCO jooɗino waɗi uniformalisé woni wotoɗini woni harmonisé alkuli kutorteɗe mbi kutorɗen ɗe ɗo guila nden ha joni jangde nde ne jogui taarih jangde ɗemɗe gendiji foof noon ɗemgal Pulaar e ɗemgal kono min ko teskimi kono sa ƴeewi noon ko teskimi ko Pulaar ɓuuri yaajde e jangge ɗemɗi goɗɗi ɗi foof ko teskimi ko wiyen ko jiimi ko hayno min gonno primaire ko Pulaar o ɓurno yaajde nden amin goni to banggue jangguin ko kam e banggue jangde nde école primaire par ce que nden aɗa no min goni classe de C1 ɓe gaari ɓe tawi amen ɓe mbi kala jiɗɗo janggude wolof kala jiɗɗo janggude Pulaar kala jiɗɗo janggude kadi arabe haala an waɗata volontaire hoore ma holto jiɗɗa yaade minen ko Pulaar min jaano oɗon saaha ko Pulaar min cuɓino nden komin sukaɓe komin mbawano ni haalde ni Pulaar no fewi par ce que aɗa andi juddu jeerita jiɓiɗe ɗa ɗo henna ko wolof kalata sa yalti ko wolof kalata so wona pawo e mewroro no haalanma Pulaar te so haaji ɓenni après duttata koye jolfuɓe kono minen amin jinno janggude ɗum nden kono a dañata nden kadi a dañata temps so taw ko cukalel a wallaka kadi no fewi sa renaki tan a woppat o nangtoɗa e oɗo fuɗɗori koko wiyete volontariat woni yarlitiɓe yimɓe tan yarlitiɓe e pelle jarlitiɗe ko wayno ARP no woniri ni ɗo ko noon woniri kadi Mauritanie effectivement noon woniri Mauritanie noon woniri Mali noon woniri e nder leyɗele kewɗe pelle baaɗe hono noon fuɗɗori koye yarlitade ko yimɓeɓe koye men jiiɗi ƴettande koye men en charge ɗemgal men e jangguinde ɗemgal ngal e hollirde ɗo volontariat o noon yeehi ko juuti te nden yimɓeɓe ɓurno kadi wellitade e heɓade nde yeehi ha ɓooyi noon ari ko wiyete ko les projet d' alphabétisation ari projet d' alphabétisation noon nde ari ko projet biteɗo PAPF biteɗo PAPA projet ji goɗɗi mbaɗi hono noon gaari nanni hen jawdi mumen ɗin projet ji gaari koye yonto Mamadou Ndoye nde woni ministre de l' alphabétisation ɗo e nder leydi Sénégal kanko addoyi ngaluji ɗi kono noon ko ɓuuri ko hen hewde kadi laamu leydi Sénégal yinno tan ko hutorade ngaluji dewoji e nder ɗemɗe ɗe kono ɓe ɓeydi ko warde ɗemɗe ɓeydani ɗum jangguinen fotini saabu ko foti ko faade e nder ɗemɗe ɗe fayani ɗon saabu sa ƴeewi budget leydi Sénégal ha joni a yeehi ministére de l' éducation nationale a ƴeewi booñ mum ma taw ko wiyete ko alphabétisation ala hen 1%. te éducation nationale yeehi ha woni 40% e nder budget national budget global joni noon so tawi Pulaar o e hoore mum dañani hen gotel e nder kala mbimi Pulaar ɗem alphabétisation dañani hen gotel e ngel temedere firti ko ɓeɗo ɗum ɗo arani wallude pour joni kadi ko wiyete ko expérimentation effectivement yiilade no kaldata ni nawri kam effectivement yiilade ha nannude ɗemɗe ɗe taw rewi koye duuɗe lesɗe nana waɗe expérimenté kono fannu no waɗirte expérimenté kadi yimɓeɓe ina cikki wona hono noon cikki wona hono noon mbiɗa sikki tan laamuji men poti jogade cuusal effectivement ganda kono noon weeɓani kadi saabu ndiyam fayande men ummoto koye leyɗele tubakoɓe te sen itti mabɓe juuɗe men Moussa en jahata par ce que ɓe ndewnu men e lawol mabɓe ɗo en mbawa ruttade gueɗel ɗimel guel enenne sen itti juuɗe men e ɗemgal mabɓe ala ɗo ngal haalate so wona to mabɓe effectivement wadde ɓe jaɓata ɗum ɗon effectivement te kadi joni eɓe daarat koko wiyete ko l' acculturation walla la déculturation
fof yahata koye ko wiyete ko mondialisation darde ɗemgal aduniyankewal aduna tubakoɓe daraki de goni koye darde ɗemgal ngal aduna fof ina nanodiri mum effectivement joni noon hankkadi e ngal ɗemgal darategal e nder aduna fof nandiri mum Allah andi mbala ko ɗo e duuɓi temedere jogori wonede kono ko ɗum woni e heblede effectivement holko ɗemgal fof jogori addude hen effectivement ɗon ko haala mawko saabu ɗemɗe ɗe potani to banggue faggude te ɗemgal fof pewdowal ko kañum fawata koye mum e dow oɗo no wodi mi rokkuma yeeru tan joni tottam portable ma ngal so eɗen kutoro portable dendagal kelmendi woni lexique portable effectivement wona lexique pulaar wona lexique wolof wona lexique ko lexique français effectivement mais ala crédit connexion WhatsApp Facebook ɗum ko anglais ɗum ko français effectivement écran image kala kelmede kutortendi kutorte koye ɗemde goɗɗe holko waɗi ɗum waɗi ko woɗɓe ɓe pewndi ɗum tawde ɗemɗe men enen natti fewnude hanki gurduno ɗen ɗemgal men wanno ɗum wurti ɗemɗe men wanno ɗumen wurti ko enen pewdata ko kutortono ɗen mbiyen lahal mbiyen tumbude mbiyen horde kono noon joni so tawi hankkadi machine ari lomtima wowru dendagal lexique jowtinoɗo e uno majjat hankkadi yimɓe gandata ko gandata unundi gandata rimba gandata sokkude gandata gandata sedde hay nane amin toñanno réalisateur o mi wawa defde lacciri par ce que lacciri joni hay rewɓe joni tade machine aji fewndete lacciri joni fof eyyi hankkadi kelmede yerwade majjat fof majjat yerwade majjat sedde majjat settade majjat e ko way noon donc ɗemgal wurdata ko fewndude tawde ɗemɗe men pewdata tubakoɓe kañumen pewdata soɓe gaari koɓe pewdi ko ardata koye lexique mum kelmede mum ko ndin wolof hutorto ko ndin pulaar hutorto ko ndin soninke hutorto ɗum waɗi joni hay sa nanta ko soninke haalata saɗa heeɗo mbo haala e téléphone kam aɗa nana crédit connexion ligne passe mi ala passe aɗa nana mot de passe ɗeɗo fof hankkadi gonti kelme aduniyankoji hankkadi kelme enen fof pamodirte e nder ɗen kelme donc ya fam ko wiya ko paaɗen koye ɗemgal gotal aduniyankewal ko hen paaɗen kono noon ko warde ɗemɗe men mayata ɗemɗe